jama fo hiwrama jarnama ko fédération yivde je sirade on ɗo sellu balde mi hiwron fof mi ando so fini e jaam e so ñalli e jaam ko hande bimbi meɗen ɗo ɗum ko jeudi 2 janvier 2025 11h16 minutes heure de Freetown. Voilà, haɗa ko message mon naɓude ɗo ɗum ko kosiri ɗum honno ko conseil responsable ɓe ga fédération yivde sirade on ɗo ha yewta responsable ɓe ga section ji e ga comité de base e nder fédération o leydi fof haɗa yimɓe no créé ɗo groupe ji fewndo saye ɗo créé ɗo dente groupe aji ɗi goɗɗum ɓe abrégea to yimɓe indeji yewtere joni aɗa yewtere toon ɗin wona yewtereji yaaduɗe programme ji ɗi enen jokkuɗen ɗi yewtereji woni toon ɗi no yewtereji ɗi enen jokkuɗen ɗi haɗano responsable ɓe ɓuuri ɓe podde ɓe naɓa ton haɗa miɗo toro jamma miɗo jeejaɓe miɗo wonaɓe kadi ono responsable ɓen ko ila ko fédération ha ka section ji ha comité de base ta goto e moɗo ƴettu numéro mum on naada e groupe ɗo mo anda fi muɗum ma ƴettugol numéro mum on ɗo joni goɗɗo wattelan ɗo e groupe kala ƴetɗon numéro mum on ɗo waccuɗo e groupe aji ɗi anda yewoli toon ko woli o janggo so heɓoy toon probléme taw nodde fédération on dey haɗa fédération on a responsable fi ɗum ɗo e par ce que mbeɗen andi probléme kadi mi heɓuɗo probléme le même probléme en 2020 yimɓe aɗa kadi ɗo créé groupe dente ɗo bus ɗo waɗi ɗo mouvement ji dolle probléme ji ta probléme o wi kittuɗo o huɓɓi il faut ɓe ɗan téléphone maɓɓe ɗi ɓe suuɗi ɓe accidi men e probléme ji ɗo tawi hannde kadi min ala hoore binde fusta hannde kadi ko minen heddi ko heddori ko hikkano men ala e mum kala ko iwri ko tawi ko sengo fédération o ma tawi ko parti o komin responsable meɗen ɗo min dogatama yata e nokku meɗen ɗo min représente kono kala yaɗo koye ɗo mouvement de soutien ji goto mouvement ji ko minen min anda fi muɗum créé toon probléme ji ma e toon ɗaɓɓane toon hoore mum probléme ha e probléme o taw noddu men dey so noddi men min yata mais yata men imminta men tefata men lanta ko hara kadi o tiyo yaal janggo minen ko fimoɗo men ko fimeɗen men jokkuno na fimeɗen dey min ala programme ɗi mouvement ji waɗa créé ɗo min anda fimaji kadi hande min anda fimaji janggo mouvement ji ɗi ala hoore e binde a yiyata goɗɗo ne yewtoma ko hoore majjini anana ɓe yewtoma hoore majjini no Sénégal ɓe yewtoma goɗɗo no France ɓe yewtoma kar no Canada ɓe yewtoma mo États-Unis ɓe yewtoma mo Conakry ɓe yewtoma mo noyi ɗum ɗo hara fof prête muɗum ko haalaji poyon paya ko yimɓe naɓa addaɓe ukki e nder muɗum laɓɓude yimɓe ɓe ukka probléme ji donc hara miɗo terowo miɗo jeeƴa on rentagol muɗum yandi meɗen toro meɗen jeeƴa ɗo wonde trop tard say o tigui jaaɓi sayno kadi on tigui jaaɓoyade ha o tigui heɓoy toon probléme o taw nodde fédération on toon nde ara juuɗe fédération ara e muɗum salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh